yimɓe fof gari ndewi gollal law so tawi horɗo ɗumi rewat ay gollol law ala ko bonnata gol law Samariyaɗo misidɗo botto ɗam girare tato Jamoɗa e woye wajo dibi Seydi Maimouna Sy Adama Barrow na walla nono kadi Baba Fullu Bake Hede Bake Baba Soro Kuy ñamane kadi ko Baba Hede to Tigedu Baba Kodaka may Seydi Maimouna Sy Amadou Koumé Widara Dawlo Bimbinar o Widara ko nafa yetti ɓurɗo Widara ko nafa wayata mayko Amadou Koumé Widara Dawlo ko nafa yewmata ɗaɗɗi Kita sabi Allah ita lang. Jono no le mo sa bosa ande sette kata kata. Jono no le mo sa bosa ande kuli le mai kasa. Moto tete chobe ba. Urubi ba. Arabe bi hubul hadida la ya. Allah ita ko ba. Participation tan e jamma goɗɗo nde tawno ko gawno ɓurde fuu yo waɗa wayde
musidɓe tedduɓe o yettani Allah on yettata sababu so jeewo hammadi kuujol debbo mo moƴƴel debbo mo awayna debbo mo cilam saldu fuuta dagi weedu koyle waale nammade wuuro ceerno hamme baba talla tekka moƴo deftoron ɗo allude o caliginali mbaɗe debele noddinali kadi ɗanade yontaɓe jahrane keloɗe no kombo so tawi o yiyama ɗo e sorano ko sababude l'incontournable l'enfant chéri de Boundou la voix d'or la griotte internationale debbo e nder rewɓe debbo gawlo hono banaji cenɓingel nenam sehilam jaatiɗam gila hanki taw hande arani so jaadigal juuti Allah ne welade kono gongal tawa banaje kodda so cokorowol towi soynama wonɗo ngabbi min hande woni debbo mo ɓurdu kummo buubu bannade bum Malick Sy Dawouda so welama wiya ko ɗon jeeyami sabu hande mi heeɓi ko heewi hokkimi ɗum ko kodde Labuda moƴi kodde Hammadi moƴi kodde Samba moƴi kodde Ramadou kodda somi ari ɗo e sorano mi immima Nouakchott ko sababude fittade ma somo immimi Nouakchott mi ari Goundou to Sendebou to Bogo ko sababude fittade ma neɗɗo noon o wawa ngabbude e lekki o heɓa lekki kono wawi ngabbude e neɗɗo o heɓa neɗɗo banaji ko mbinenam min gandukiɗi koye groupe WhatsApp hande kala ɗo gummimi Nouakchott jigui tan ko Bakel ha Kidira ha Goudiri ha Tamba ko gar fof mboɗo jogui jaadi jeeɓe wono duwano noon babam Sali Biram jeeɓe jaadi kam Goudiri kadi mi salmina nenam mo tawmi ɗo no jaadi kam o yumum lamma yumum ɓuri yumum faati ɓuri yumum bogar ɗum ɗon bandiraɓe sa nani cumumunu cananano ko cangol maayo ngo so heewi tan deña bandiraɓe gande noon maayo ngo heewi kadi mi yiiɗo rewɓe 2STV hono Madina Lamma e Houleye Lamma e faati ɓuri jiɗɗo yangue fo noon pobbude e gamɗo foof walli ko yuman yangue woyyo ngawlago woyyo pulago jamma noon ɓuura jamma jasa jamma oɗo jamma ko jamma e jeeya jammaji kadi ko jamma souvenir ɗum noon bandiraɓe en jetti Allah en jetti nelaɗo en jetti nene e baba en jetti pulago en jetti yimɓe kadi mboɗo arti ɗo e ɓinguel nenam sehilam de walla mbiya Tigguel Baji kadi min